kesina Estarode hayira ni nyande foji weli sikade andan chakudi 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 ko beidari hirade wallahi yeyi président ASC ƴefti konngol bismima remde to bismitade tan mboɗo sikki nde lawol ngol ferete ngol ferta koye ɓettune wempeyere tuttude waɗata babamal ambassadeur arina instant koɗo wempeyere tuttude wiyata ni président o kañum woni président wempeyere tuttude on ko ne weli ɓe oɗon ponki koye mon
oɗon ponki cubalaagu ɓe mbawi tan ko weltade ɓe ngare inde mabɓe gangel naaɓe nen ɗo guurigi naaɓe nen ɗo Mamadou Issa Niang nen ɗo adjoint maire ɓe ngare inde maire Daouda Moussa o wi ƴellanaɓe ɓamte voli mon ko mbaɗɗon fof ene weli ko mbaɗɗon fof ne weli haade men fuɗɗade ɓe ngari ɗo e ƴella hayso en meeɗino arde e ƴella kono hande kadi en garti e ƴella haade men faade e konnguɗi alay sago ciftoren mbay Mbengue woni Lamine Moussa Mbengue ndeysaan eɗen neldama duwaw yo Allah yurmo mbay yaafo ɗum yo Allah harnumo aljanna en mbawano fuɗɗade taw en kaala omo jeeyano e sababuji ɗi ɗum waɗi o yejjitanimo kanko omo duwanomo yo Allah yurmo ya mbay yaafo ɗum enen foof mbiyen amini caggal ɗum min calmini e inde Daouda Moussa Dia tinɗo programme o wi kala ko faaɗi eno faaɗiri dendagal arɓe ɗoɓe omo salmina commandant gendarmerie wawnde joginiɗo en kisal ɗo e gartogol dariɗo ado o woni gendarme dariɗo kamɓe jogini en ɗo kisal ndeni en so wonano kamɓe ko boni waɗat nde wonno aɓe kulani noon ene waɗi eɗen jogui eɓe golla golle tiɗɗe e diwan he ko ɗo e ƴella jeeya eɗen calmina Abdourahmane Niass woni Dara Niass kanko jogui délégation signature ɗon ɗo commune mo Horkoƴere eɗen calminamo eɗen calmina joom wuro men Mousse Ndiaye woni Jeydi Ndiaye sara makko ɗo en jiiɗon joom wuro Bosiyaɓe Demba Ndaw on e salminama juurama en calmini hoɓɓe arɓe ɗo ɓe fof kamɓe fof ɓe calminama ɓe bismama on ngare nokku mon Wempeyere on ngare nokku belɗo arde woni ƴella palel dane maayo ƴellankoɓe no goruɗon en garde e mawɗo men conseiller Daouda Moussa Dia eɗen garde Baba Samba Harouna Dia mo yimɓe fof gandi o goto fof ne andimo eɗen gardi e délégation ummiɗo Ganguel e gardogol Rasoul Ndaw e ɓen ɗon dari eɗen gardi Alsane Hamad Sira on ko Horkoƴere najo ko conseiller municipal ɗum noon en calmini bandiraɓe kala eɗen mbiya yo ñalawma gasire jaame cellal e kisal Allah jarama on jarama min mbima Niang min mbima Dia ko wona ɗum ko Daouda Moussa Dia kanko
dunia, mami kadu no worry, yeah.